En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. Hannde ko Naasaande, 31 lewru Bowte, woni 12 ɓiiru, hitaande 2020. Tawi ko ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yereyaaɓe, en ngarti e yeewtere men wiyeteende Ɗam Geno Adii Ɗam Dennde. Ene to karallaagal to Abbas, Malal Abbas, mo nden Ndoori Kaaƴel. Ene wallondira e Aminata Siré Basum, Basumel Badu Boolo, debbo mo Seeno Paalel e Añam Yereyaaɓe. Tawi ne huufi haalirde nde giɗo mooɗon, Laamtooro Sal Abdul Tuksel, gorko mo Ndulumaaji Demɓe e Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaadi, Juugel e Falo Salli, Townde Tomborde, ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel suppooɓe, waawnire joldugel buuli, mbula joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi, ƴeeŋte ŋormaali. Wadde mbiyen ko Laamtooro Sal Abdul Tuksel. Tawi kadi ko e deftere nde ngannduɗaa ko deftere mawni men, kaaw men, Alsan Muntaga Demba Gano Moussa Lamine, walla mbiyen mo Dembel Sal, mo Ndulumaaji Demɓe e Funeeɓe. Sikke alaa, en ngarti e ndeeɗo yeewtere. Eɗen nganndi banndiraaɓe ne mbatte mayre hakkille no feewi. Eɗen ɓeydo semmbinde banndiraaɓe ɓe e ngam soodde defte, kadi ngam tarde defte coodaaɗe ɗe. Nganndee de deftere ko saak kaɓɓaaɗo, so tawii haɓɓitaaka, yuppa, ene waawi ronkeede anndeede holko woni e nder he. Kono noon, so tawii en njuppii, ene gasa ngannden holko woni e nder saak he. Ɗum noon, winndude deftere fof e saɗde ko so tawii a winndii deftere nde, yimɓe ɓe ngannda holko woni e deftere he ɓuri saɗde. Nde tawnoo renndo men wonaa renndo deftiyankeewo, heewaani huutoraade defte ɗe no feewi. Wadde defte noon mbinndaa, ɗe muulaaka, ɗe muulaama njaltaani, ɗe njaltii njanngaaka, ɗe coodaaka, ɗe mbonii, ɗe come ñaami. Banndiraaɓe tedduɓe, ɗum noon, mbatten hakkille e coodgol defte ɗe, e janngugol kadi defte ɗe so tawii ɗe coodaama. Wadde mbiyen en ngarti e ndeeɗo yeewtere. En calminii ɗo noon giɗo meɗen Yaya Kan to Ken Hene, mo ngannduɗaa ko battuɗo e meɗen hakkille, watti kadi e yeewtere nde hakkille. Mbeltanimaa mo kattude goram. Ko noon ne toon to dental meɗen Goomu Pinal Ndulumaaji, e gardugol Yaya Alayas Dem, calminii toon neene men Poolel. En teddiniriiɓe kadi nde ɗo yeewtere, sabu eɗen nganndi eɓe mbeltii e yeewtere he haa wonaa seeɗa. En calminii toon Fat Demba e denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon, mawnam El Hadj Bara, El Hadj Alhaji Baylo, Seydi Dia, e denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon, en calminii. Kono kadi en calminii sehil men Ibra Jallel, en nduwaniima mo e duttugol jinnaaɗo o, en kesɗitinii duwaaw faade e enɗam meɗen. Tigi. En ngartii, banndiraaɓe tedduɓe, e nde ɗo yeewtere. En ngariino heen haa ɗo Samba e Hammadi nduttoroo e ɗanngal mumen. Haa Sira wii hannde ko kañum ngannduɗaa, walla Takko wii ko kañum ngannduɗaa hoore maaɗa waɗanta mo duwaaw. Ɓe nduwiima, ɓe ngayni. E oɗon sahaa goram, Gooto e maɓɓe fof ruŋtiima yehi. Kanko noon Hammadal e Samba Hawwa ɓe ndeggondiri haa gaɗa wuro. O wi emin njaha, emin njeewta haa juuti. O wi mi, Samba Hawwa, cehilaagal men de alaa ɗo humpi e aduna he. Cehilaagal noon moƴƴinta ɗum ko hoolaare e hoolondirde. Tawa joomum en alaa ko cuuɗondirta. Aan e Takko e Sira won ko cuuɗaton mi. Ko ɗo tigi woni ɗo ngoppirnoɗen nde ɗo yeewtere. O wi aan e Sira won ko cuuɗaton mi. So tawi a haalanii kam ene foti, so tawi a haalanaani kam aɗa foti haalande mi. So a haalanaani mi, ene foti, ene foti. So a haali kadi ma wood ko bonni, so a haalaani kadi ma wood ko bonni. Sabu hankadi ni mi nattat hoolaade ma. Mi nattat hoolaade caggal am so tawi a haalanaani mi. Ɗum ko Hammadal haalata ɗo. So mi tinaano alaa caɗeele, kono jooni mi tinii. So tawi a haali, mi anndi won ko heewi ko cuuɗɗon kam. So tawi kadi a haalaani, mi tinii. Mbarñumi ceɓec. Caggal nde Samba Hawwa siimtata ko haaldunoo e Hawwa, e Hammadi. Nganndumi heen, nganndumi e hooram. Mbimoomi ko haydara. Won musidɗo tan wiino ene ndaarda Takko caay saayaagal, wonti haalayal seeɗa hakkunde amen e makko. Ciftinen noon, kaa ɗo haala ko haala ka ngannduɗaa Takko e Jaarga wonno ko ɗum oɗo henna yiɗi sifanaade ɓe ɗo, nde tawnoo Jaarga ko sehil Hammadi wonno, kamɓe ngondunoo ladde caggal nde Jaarga arti wuro to waɗde dewgal. E oon sahaa yehi galle Hammadi en, yani e Takko, heɓti ɗum wonde e muɗum toon. Ɗum ɗo wonno haala ka ɗo, ka o jeerti kanko Hammadal. Jooni noon o wii mo alaa, ɗum ko haydara. Ko musidɗo gooto tan ndaardunoo Takko caay saayaagal, wonti haaliyal seeɗa hakkunde amen e makko. Hammadi wii ko Jaarga, sabu gila o artaani tawi o ɗoŋiima min. O ɗoŋiima min, miin e Samba fof. Tawi hankadi ni o ɗoŋiima min. Ɗoŋaade woni nganndanɗaa hoore maaɗa nattude haaldude. Jooni noon, ko ɗoon tan goram Hammadi wii ko Jaarga, ko Jaarga. Sabu gila o artaani, taw o ɗoŋiima min, miin e Samba fof. Haa min ndonkunoo faamde ndu dogdu ndu o dogata min. Minen koddunoo, o eggi. Tawi kadi to min koɗi ɗo ɓurnoo ɓattaade golle amen, ɓurnoo ɓattaade golle makko, kanko e hoore makko, kanko Jaarga. Kanko e Samba miñam ngollottonoo. O woppi ɗeen golle kadi, kanko Jaarga haa jooni. O woppi min tan haa laaɓi cer. Miɗo anndunoo nanngondiral makko e Takko gila o ummaaki gaay. So mi naamndiima mo tan, so mi naamndiima Jaarga tan, Takko filtina. Ko haɗi mi faamaani ɗum ɗoon law, ko hanno kam faamde ɗum law, miin Hammadi. Kono ko jaasre makko tan, kanko Jaarga. Kanko tan bonira, jooni goram, Gene wuurti mo tan ko e njaram. O gollotaako, ko mono yara sangar tan, kanko Jaarga. Nguurndam makko fof aayii mo. O jokkondiraani e yimɓe men. Keesuuji fof o yalti. Hannde woto Geno waɗ, so maayii ɗo tan, so maayii toon, o jiibat. Kadi o artirtaake, sabu o natti fiide. Hikka neene makko noddam, Wiimi eɓe kumpaa mo no feewi, kanko Jaarga. O nelataa, o neldataa. Mbaar omo selli. Mbiimi ɗum tan, ko mi anndaano, mi anndanaa mo haydara, kanko Jaarga e oɗo sahaa. Sabu o eggi, mi yiyataa mo, yummiraaɗo o woyi, goram, duwi, woto mi woppu mo. Kono tan, mi ronku jokkondiral amen, miin e makko. So tawii o ɓurtinaano, ena waawnoo haaɗde hakkunde amen, walla hakkunde makko e Takko, so tawii o ɓurtinaano. Tawa hay gooto nanaani, tinaani. Debbo kay, ñande ndaartaaka fof booraama. Tawata way kono sira ni. Min njoori jaleeɗe. Ko ñande heen min mbayri haaldude kaa ɗo haala. Takko wi, a booraama Samba Hawwa. Ko a goonnooɗo, ka goonnooɗo a haaltata. A woondiiɗo ɗum a haaltata. Samba Hawwa jaabti, alaa, mi woondaano kadi ko aan adii haaltude. Ko e ndaarɗi maaɗa ki, ndaarki mon ki, o heɓi loskude, hawa anndi ko yehetee ko. Jooni noon, fina kam ko dambiiɗo tan. Mbayniigu makko e Hammadal ngu, koko jaggi mo goram. Hikka o duusaani, hikka ko ɗo o woppa e juuɗe Takko. Kanko fina, hikka o yaadaani e Hammadal. Kanko heewno duusde Hammadal goram, hikka o yaadaani e Hammadal, ko ɗo o woppa e juuɗe Takko. Hikka fof o woppa ko e juuɗe Ceerno, o gorko galle, o kilifa mo ɓe paggitina nguura e nguura ngonka fof, ngonka e galle he fof, nguura e ngonka fof, Hammadal waɗi ɗum ko e juuɗe Ceerno, Ceerno Wuuga. Hankadi ne, geɗe galle ɗe fof ko Wuuga jogti. Eey. Ceerno, kala ko ñaawi e o galle, e ngu ɓesngu, ko ɗum laatoto. Hay Samba Hawwa, won ko Ceerno fuɗɗi ŋeefde e ko ɗaldetenoo ko. Nde wonnoo ko Ceerno ɓuri ɓadaade, Ceerno ɓuri, Ceerno noon ko ƴoƴɗo. O wonaa dokkaaɗo fof kadi nayi fof, kanko Ceerno Wuuga. O ñalawma ko nguleeki, faa wasinki, wulki haa ɓurti, ɓurtuki woni ɗo e gannawol. Ene waawi ni tawa falnde nde fof ko noon wayi, sabu weeyo ngo ko wooto. Caggal bottaaje, gooto fof naatti, yimɓe ko suriiɓe, Takko e Ceerno ene lelii nder suudu tan. Ceerno ko mumniiɗo seeɗa, kono Takko ɗaanaaki. Ceerno ko mumniiɗo, kono Takko kam ɗaanaaki ɗo ɓe lelii ɗo. Omo eja noon gulaali, haw o felliti ko e laawol he ɗi gulaali ngoni. O taaɓi Ceerno, fini, fini, ɗi gulaali kay ko e nder galle he ngoni. Ko e galle maɓɓe he tigi ɗiɗo gulaali ngoni. Ɓe ngirñiti, Ceerno wi, "Waɗ jam jam, wattu comci e ɓanndu maaɗa." Ceerno wi noon Takko. O balli wutte, o werli e daande makko. O fiilaaki, o sorti, Ceerno rewi e makko. Haa ɓe tawi hakkunde galle o fof ko hakkunde ndimaangu e ndimaangu, holcere e holcere. Ɗi dimaaɗi kaarɗi, baɗɗaaɗi, rewɓe e worɓe, sinndiiɓe gaawe e silamaaji, awluɓe, askinooɓe Wuuga. Suka debbo piilaaɗo lefol laamu, bakkitiiɗo callalal kaŋŋe, dadiiɗo ene dow Caasa ene dow puccu manngu ngardiingu ngu. Jam wooro ndaw aade. O galle meeɗa yiide o jamaanu. Ngo wuro meeɗa yiide o jamaanu. Ndaw aade. He? Ngo wuro meeɗa yiide oɗo jamaanu. Ndaw puccu, ndaw fetel, ndaw silaamu. Ceerno ene anndi ko woni, kono Takko kam ko kulɗo ɗo woni ɗo. Ko naƴƴo. Samba Hawwa walli Sira haa yottiima suka debbo laamɗo o, fetti alkabeeje muɗum, telliima law. Tawi sagataaɓe wakkiiɓe silamaaji, dennge, gaawe e fetelaaji e cawndi maamum. O ari haa o yottii Ceerno. Ceerno wi ene diccanoo mo, o fooɗi junngo mum, hafti dari. Ceerno ene anndi o aada, sabu mum ummaade e galle laamɗo. Laamɗo hollirtee ko laamɗo. On jaggi e junngo makko, ɓaaƴi gawlo mum, ɓaaƴi gawlo maɓɓe kalasal. On tellaaki e dimaagu mum ɗo wonnoo ɗo. Heɓi ko dow, ene wulla, ine feekoo, ine askina, ene joofoo Ceerno, ene yima, ene manta, ene joofoo suka debbo o. O telli, o hucci e maɓɓe. O fooɗi junngo Juumel. Eey. O fooɗi junngo Juumel, o wi, "Jaggu e junngo baaba maaɗa, kooten. Jaggu e junngo laamɗo o, kooten. Lefol laamu hayti eggude. Lefol laamu hayti luɓireede. Laamu luɓirtaake. Wuuga, satigi laamɗo, donɗo laamu, jatti bamma noddi. Jatti bamma noddi. Ngenndi baaba ma ari araniima. Ngenndi ɓuri ngoowaandi. Ko a laamɗo mo moolotaako. Ko a laamɗo mo yeɗetaake ngol lefol. Gila ñande mum, gila ñande ummiɗaa e daande maaɗa, gila ñande ummii e daande maaɗa, leydi ndi jooɗaaki, yeedaani. Wuuga, cinndi cowe noddi. Ko majji kay ɓuri ko maayi, taade kay ko majjunoo ko yiitaama. Min tawi duɗal e defte, kono jonnde laamu ene fanma. Ndemaandi ndi jiggaaka ene fanma. Leydi jeeri e waalo ene fanma. Ndariindi e leliindi ene fanma." O yeeƴi goram, kanko Wuuga. O yeeƴi e Juumel. O wi, "Baaba, baaba ma kay ina anndi ka dono pajoowo gacce. Baaba ma ina anndi ka dono pajoowo gacce." Juumel ko ɓiyiiko kanko Wuuga mo oppunoo, ko oon gooto o joginoo, ko oon gooto kadi o oppunoo wuro. Baaba ma kay ina anndi ka ɓiɗɗo pajoowo gacce. Ka wudere foolde tuubaaji, ngu konu ko e njiimaandi ma woni, kono lajal ngal ko ma baaba maaɗa ara, woppu ma yontii. Wuuga, woto yeccito, ko aan dañi fiilaa fiilti, wara jaare yamiri ko ma ngara. Goram. Gawlo ne haala, wara jaara yamiri ko ma ngara. Juumel fooɗi bammum. O ñuumbi e nofru he. O wi, "Sa hootaani aɗa waɗɗi, koota aɗa haɓɓi. Mi wona goppoowo ma ɗo. Mi ñaagaaki, mi welnaaki. Karwas, kasanka, karwas e kasanka ma nani." O ɓaaƴi goɗɗo tellodi e silaama, e callalal njamndi, e bagi daneejo, perkan daneejo tal, kanko Juumel. O wi, "Sa dilli, mi fusa ngo wuro, mi bonna, mi wara kala ko wonnoo ɗo. Kala ko wonan ma ɗo, giɗo e musidɗo, mi hoota. Ko aan anndi ko labiɗaa heen. O ƴuumti, o ƴuumti tan, wooga lappi mo hello e hakkille, kanko ɓiɗɗo debbo. O jagge junngo mum. O maandini konu ngu yo fat. Omo anndi so junngo ene daande, ɗeɗɗere yawtaani. Kanko ɓiɗɗo. Omo anndi o baaba, kanko waawi ɗum. Waawde ɗum kadi e ngo wuro fof, e nde falnde fof, kanko waawi ɗum. Omo anndi o baaba ko jahoowo, hay sinno o daasat ɗum, ko o yahata. Omo anndi ɗum. O jogoraani jaɓde ngol lefol laamu ene ɓoccitoo, sabu leñol maɓɓe waasde dontoowo, tawa baaba makko biyetenooɗo ko maayɗo o ene wuuri. O yurmotaako o baaba jamfante, jamfiiɗo leñol mum bone debbo. O baaba mo waawaa hamƴude yiɗde mum, o goppirnooɗo lefol laamu bone debbo. Ari kadi jooɗii e nde ladde majji bone debbo. O baaba kay ko kanko waawdi ɗum e seerdooɓe mum. O wonaa dahoowo, ko nawtoowo. Cekel belel o hootat. Ɓe koninkooɓe ene nganndi so wonaano ko ƴiiƴam haɓata, so wonaano ko neɗɗo e ɓiyum duhol tan, tawat ɓe ngadiima Geno e balɗe makko, kanko Ceerno. Kamɓe kay, laamɗo maɓɓe fiyetaake eɓe ndaara, hoynetaake, jaasnetaake e jeese maɓɓe. Ngo hello kay, sinno ko goɗɗo waɗnoo ɗum, e ɓe ngadata Geno e balɗe muɗum. Ko Geno anndi noon ko o laamɗo, ko o laamɗo. O ɓiɗɗo wi baaba o Ceerno haa o ronki ɗum, haa o ronki ɗum muñde. O samti ɗum. Allah anndi noon ko ɓiɗɗo o wi baaba mum, haa baabiraaɗo o ronki muñde, samti mo ngoɗo hello e hakkille. Allah anndi ɗum ɗoon. Ɓe ngoni e haalde ɗum ɗoon, eɓe ɗumin. Juumel ari kadi haa yetti baaba mum. O wi, "Miɗo rewa ma, miɗo rewma guutu. Woppude mi, aɗa anndi ko aan woni baabam. Aan jooɓiiɗo maamam, maamam en yaaduɓe e haame, e barke sanngulle. Laamɗo Cinndi Cowe, ko waktuuji ɗiɗi ndokkumaami. So mi heɓaani jaabowol maaɗa, eey, mi tonngu ma haa tiiɗa, mi haɓɓu ma haa ɓiica, mi tirma ɗo e gaccungol. Mi tirma ɗo e gaccungol." O joofi, o joofi soofa goɗɗo, oon addi ɓoggi e gaccungol. O ruŋti, o ŋabbiti e puccu makko, kanko ɓiɗɗo debbo. E ngu gasoo, gawlo ene wulla, soofaaji ene njuwa, pucci ene ngama, ene ngamna, ene ngamna fetelaaji, gaawe, dennge e silamaaji. Piyanɗe ene ngaayne, cuurki ine duumtoo. Ngoo wuro ine huli, ene naji. Ceerno noddi Samba Hawwa, Sira e Takko. Ɓe njoñoyi ɓeen ko naƴɓe ɗo ɓe ngoni ɗo. Ɓe nganndaa ko ɓe naƴɓe, nganndaa hay dara e ɗum ɗo. Ɓe paamaani hay huunde e ɗum ɗo. Ɓe mbayi kono wonɓe ngannduɗaa hoore maaɗa e koyɗol ni. Ɗum wayi kono daartol ni e maɓɓe ɗo ɓe ngoni ɗo. Ceerno anndaa ko haalata ɗo woni ɗo. O anndaa ɗo fuɗɗortoo, o anndaa ɗo fuɗɗortoo. O haayti haalde, o ronki anndude, sabu o ronki anndude holɗo fuɗɗortoo, o haayti haalde. Banndiraaɓe tedduɓe, ay ɗo Ceerno ronki haalde, ɓiɗɗo nana darin darde e konuuji, ɓe ne jogii dennge, ɓe ne jogii laañe, omo fadi nganndanɗaa hoore maaɗa haa Ceerno hokka yamiroore e ko nanndi heen, walla jaabuwol muɗum, omo rokki ɗum waktuuji ɗiɗi. Enen ne ko ɗoon tan ɗaccirten. Ndokkondiren aadi haa hoore biir aroore, so jeyɗo o ñaawi, ma en njokku. Kadi en dañii no njokkirɗen nde tawnoo deftere meɗen tolno ɗiɗi ene wayno nana fadi en ni, njaafoɗon, deftere ɗiɗiɓere nana fadi en, woni rogere ɗiɗi, taw ko ɗam Allah adii ɗam dende. Sabu nde ɗo deftere, deftere rogere goo nde, seeɗa heddii heen, kono en dañii fartaŋŋe nde nde ɗo gasata, taw nganndanɗaa hoore maaɗa en joofni nde yettiima. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, en dokkondiri yaadi haa ñande wonde so jeyɗo o ñaawi. Ko Laamtoor Abdul Toksel, ɗe to bannge Abbas Malla Abbas, yo jam waal mbaɗane heen. Njaaraama.